Biren hanki ko kersiranno den ko dum sukabe men hande nyaajirta de wonno neddo fof na andi people ina hudoro wadde ko boni walla yaade ko boni kono hande sukabe men hande surtout e der reedu Fouta parnorto ko jaawinde yamba walla yarde sangara dum don bare sikki hanki en gandano dum mojjani e cellal balli men mojjani kadi e diine men de wonno ken julbe en ganda dum non eden nyaago dendangal serembe men wonbe do e der reedu Fouta yobe mbadi fere be mbare hen do wuji be kabo dum don enne bela Fouta men na atta hanki do wonno dum wadi dini yamba an suka jaawino yamba ko osine bondo parnortoda meta anda osine ko bondo gomba lijoji kawri sernaɓe jiɗa safroɓe jiɗa hay almubɓe moƴƴiɓe jiɗa an ko jawintaɗo suuɗo so daɗiɗo jima piima cogma ko ɓe tigi kedi faaro nene dogana sernaɓe baaba yoɓa ƴiƴƴiyaji ɗum fogo ha kisa e kasoɓe o kalis mo baaba yoɓata o kalis mo nene yoɓata ina wonan noon guuro miñiraɓon ma nene tampi baaba muski Galema Banana Dubi Jerry Beda Mama Jawdi Mbatto me dumi yamba Dama Bor Mbatto me dum sak hande kala bi bullo ko min buri asde gidirama fof beno jogi cappi nay beno jogi cappi baali min hande so wana o wutte e ba tuba ala ko jogi lebbi jeedidi be anda jinnamam holko ngone dow sabu yamba bandiraɓe ko haalano ko fof ko goto min yamba bondi gurdamam bondi kam jande sabu yamba mi fi babam mi woyni nenam min toppani nene babam ilima Fouta be balla be kisal besmuni se koy ballani Fouta ko be chalolen yurmani may bes ko Fouta